من الشيطان الرجيم. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. En jangino haala yimɓe mahimo masjidu dirar juulirde torra yimɓe naafiki en haɓananɓe torrugo nulaaɗo Allah ha kala wakkati fuu. E nino nder maɓɓe mbiyeteeɗo Abu Amir Rahibi no inde maako. ɗum arabjo on nasti diina nasara laati rahbani. nden ɓaawoɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam innimo Abu Amir Fasik. kanko man o dawri nden nde wala hakkilo way o waɗi do'a ɓe gite annabijo o wi kala mo laati ɓe fuu Allah meeɗu ɗum maaya meeɗaɗo feere muɗum. kanko man o laati noon to aman ɗo jaabi noon. kadi ɓeeɗo ɓe mahiri juulirde banni kam. afaman assasa bunyanahu, beɗa on elsisiniɗo mahol mum, mo waɗi saɓɓawal mahol muɗum ala takwa dow kulol makhafatin min allahi, dow huluki Allah, wa rajai ridwanin, e tammuki yerda minhu ibbe Allah hayrun ɓurina. amma Allah bo man assasa bunyanahu, mo waɗi ersese mahol muɗum, mo waɗi ɓawtal mahol muɗum laati ala safa jurufin, ala safa dow seɓatto, ɗarafin dow seɓatto, jurufin wangere bidammin ra'i, jurufin sukuniya ko jurfin, janibin wangere, haarin towde, musrifin towde ala sukudi dow yanki eɓɓanide yanuki. mo mahi mahol muɗum ha dow seɓatto man jonta ka yiɗi yippugo wari o mahi harɗon man. nden fan haara bihi, kayum go ɗum yaldi ɓe ma ko saƙaɗa ma banihi, mahol go yibbiɗi hawtade ɓe maɗogol fi naari jahannama, nder yiite jahannama kayrum ɓuri. moye ɓuri caka maɓɓe ɗiɗo fuu? to jam hakkiilo pat andi arandejo on ɓuri ka wala seko. ɗo ɗum istiara on wari ɗo. woodi ko yimɓe ɓalanga wiyata istiaratun makniya. ɗum soomore on wari o soomoy ɗum mo waɗi kuugal muɗum dewal oga kuugal maako man ɗo waɗi ngal ɗaɓngal dow laawol Allah ceniiɗo. o bo waɗi kayen bo tokkitini nafsuji mum na ɗum hawtayi. o wiyata tamsilun lil bina'i, ɗum waɗugo misalu mahol ala diddi takwa, dow ko duuti ɗuɗol Allah, bima yaudu ilayhi, ɓe ko ngol soɓɓititta her muɗum. wal istifhamu littakriri, famtinki ɗum ngam dalila girruki tabitinki. ay al awwalu khayr, arandejo on ɓuri. mo mahi mahol dow kulol Allah ɗo wala se ko sam. ɗum annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha mahi juulirde Quba. wa huwa misalu masjidi Quba, ɗum misalu juulirde Quba on. mo waɗi mahol muɗum dow kulol Allah. wa sani ɗiɗa wo misalu masjidi dirar, ɗo bo ɗum misalu juulirde nde torra, juulirde nde yimɓe naafiki en mahino. way ɓe mbiɓe o mahi juulirde ngam jam ella, ngam ñaw, ngam iyende, ngam jemmare hewde ha ɓe ngara ɓe juula ɗon.
ويا النبي صلى الله عليه وسلم ورجولا بهان دعاء ببركة وناخا الخير يجو كم أمانا كبسبيل فيره النبي صلى الله عليه وسلم هاور ولنا بقوا الرسول فامتي المنكدي يو كان ينكدي لو كم قلاتك أحكام أمور دينه مؤمن في دين مولو وادل على ضلال وكفر ونفاق دو مجر بك فراق بنافقاك نادو أنجي مسجد الدرار قوة ودي ويبو عندي فقط النبي صلى الله عليه وسلم كيف كما هدي جولد دو كل الله دو إيماناك نندن بو ودي دو أندل بو نابك وتتا أرد جبوري كدي تو أي الأول خير وهو مثال مسجد قباء والثاني مثال مسجد الدرار والله ألا لا يهدي حلتا القوم الظالمين يبتوني به فهذا والله لا يهديهم سوى والله لا يهدي القوم الظالمين الله حلتا يبتوني به نبتوني كها فوق المقبه do juulirde ɓe gaɗide wayyo haa ɓe rewa allah seniiɗo ase haaje maɓɓe kam haano ɓe moftira naafiki en toon haano ɓe torrira julɓe torra ɓe diina man fuu yo holli en kadi ɓen man ɓe tooñake tooñange ɗum hayru wala hen muɗum ɓe nooneji muɗum tati fuu tooñaago allah tooñaago neɗɗo hoore mum tooñaago neɗɗo taga e ɓooji allah ɗum fuu majum hayru wala hen majum toñande ɗum goɗɗo doggo daaya ɗum azulmu zulmatun yawma alqiyama toñande ɗo wartinan goɗɗo ñiɓe ko toñangeji ɗuɗɗi ñalowmaare dargal ko o tooñiman ɗo ɗum fuu majum ñalowmaare dargal ɗo reenamo ɗum ɗo kiita tan mi waɗugo ɗon so nani kadi to goɗɗo yaawi tuubi allah jaɓani ɗum tuubu to hakkunde maako be allah ko hakkunde maako be nafsu maako e hakkunde maako be takle bo on bo se o ɗaɓɓitira ɓe yaakuye malla o lornana ɓe ko o tooñiriɓe so na noon to noon waɗata ɗum faati o dinga dowanago ɓe hayru o dinga wolugo hayru allah seniɗo nde rahman inna e muɗum heɓanmo kadi o heɓa allah seniɗo yerdina ɓeɗo man yaafomo amma so na noon kam o reena ɗum wallahu la yahdil qawma zalimin yimɓe allah handata yimɓe tooñoɓe ko ɓuri mawnugo haa tooñange kam bana allah seniiɗo tagi muggal takle fuu o humri yimɓe ndewamo nden goɗɗo acci rewgo mo rewitanama ko on manna tooñake non tooñaago hoore muɗum bo ɓi adamajo allah seniiɗo umrimo waɗu kaja to waɗi man mbarjaari man kanko wodanta nden o sali o waɗata tata waɗu kaja ɗon bo dooga dow may way o waɗan juuɗu suumu hijju hokku jakka fuu kala kuuɗe diina fuu sibtiraango ma laaɓa to a waɗi kanjum ɗo mbarjaari man an woodani dey wala ko nafata allah yewwa daaya gedde bo noone maaje fuu daaya gedde daayu yarugo mbal daayu fiigo sasa daayu jeenu daayu kala ko halli fuu to a acci ɗo ɗo bo nafu man woodanima an nden to ɓi adamajo sali umroje goo huwayi kaale goo bo o haataaki oɗo ukka nder majum yaake man o tooñake nafsu maako kanu anfusahum yaslimun ɓe laatake koye maɓɓe on ɓe ɗo tooña ngam wattan man masibo man ɗo wonan ɗo maako duniya ɓe laakira fu ɗo nafsu maako non tooñaago takle allah bo daga ɓiɓɓe adama ɓe tana muɗum fuu waɗango ɗum deydey ko yiɗa ko torrata ɗum to waɗi o tooñi ɗo fuu tooñange man ɗo ɗum fuu majum ɗum haramum masibo man ɗo woni ɗo maako o jangititteno ɓe man wallahu allah la yaadi haddata alqawma zalimina yimɓe tooñiɓe nda juulirde ɓe mahi kam na deyde ɓe huyno kuugal bongal na amma no fo maɓɓe ɓe manna ɗum kalluɗum ɓe wari ɓe mahiri juulirde ko jotta kam na dow haala ha wallita diina islama ɓe mahiri juulirde man dow majjere na dow andal ɓe mahiri juulirde goo dow keeferaku na dow imanaku ɓe mahiri juulirde goo dow naafikaku a yi toñangeji maɓɓe man ɗi sowotiri ɗi ɗuuɗi ɗum allah seniɗoy wallahu la yahdil qawma zalimina allah handata yimɓe toñoɓe yo fokat kadi ɗum toñange ma yanan ɗo maɓɓe la yazalu bunyanuhum alladi banaw ribatan
la yazalu bunyanuhum mahol maɓɓe seedata alladi banawngol ɓe mahi ɗo ribatan seko sakkan seko fi qulubihim nder ɓerɗe maɓɓe ɓe mahi man ɗo ɓe ɗo ɗuma kadi jonta kam ɓe mahi mahol man ɗo ka ɓe heɓan no ɓe kuutina ɓe maagol haa ko ɓe mari haaje na ɓe heɓan haaje maɓɓe humta haa majum na to na haaje maɓɓe kam ko ɓe giɗi laato mahol goo nde ɓe mahi juulirɗe goo timmi jonta kam annabiijo maɓɓitina ɓe nde naafiki en to ngari fuu gara dow maɓɓe haa ɗo ɓe keɓa ɓe ndawrida ko ɓe ndawriditta fuu to ɓe ɗon ɗuma kadi ɗo goo ɓe heɓan haaje maɓɓe humta bo haa ko ɓe gaɗata ɗo ɓe seeɗay seko ɗon nder ɓerɗe maɓɓe ni be sababu jonta kam seko go ukki en maɓɓe ay buuliga fihi hatta jaala nafsu riba la yajalu bunyanuhum alladi banaw riba fantinama ni ha warti bana mahol go atamma kangol ɓe hoore magol on sam woni seko a seema jonta kam kuugal maɓɓe ngal ɓe kuuwi go fi gulubihim illa an takatta gulubuhum seedata bannini haɓe maaya ɓeɗo mari seko illa an takatta gulubuhum ha ɓerɗe maɓɓe taƴa ɓerɗe maɓɓe taƴa ɗo noyi ay tan fasila ha ɓerɗe maɓɓe way taƴa sendira mbiyan yamutuɓe maaya ɓe seedata bana ni ha ɓe maaya dow majum wallahu alimun allah anduɗo ɓe kalgihi tagle maako hakimun jam hikimajo gonijo fi sunihi her kuugal maako bihim be maɓɓe bana ni man ha dede ɓe huwata ɗo ɓeɗo reeni barjari allah siɗi bo tammi wargo yo fakat allah warjinan ɓe dow kuugal maɓɓe man no ɓe kurata ɗo nde allah seniɗo andi kuugal maɓɓe ko ɓe huwata allah seniɗo jam hikimajo ɗo accini ɓe ɓe hikima muɗum ɓeɗo kuwa ko ɓe kuwata man ni ɓe ragare may noyi allah warjan ɓe ɓe ragare majum warada annahum ra'awu dukana hina hafaru asasa konngol feere wi kamɓe ɗo na o wino fanhara bi fi naadi jahannam mahol maɓɓe man suuyidi ɓe maako kanko go yani ha nder yiite jahannam mo mahino dow fongo go ɓe mbi joni yimɓe feere mbi wakkati juulirde maɓɓe go wula nde ɓe mahi nde ɓe wasi ha les man ɓe tawi cuurɗe ɓe tawi yiite ɗo ha les man ban hara bi fi naari jahannama go ha tabita warada annahu ra'awu dukana hina hafaru asasa nde ɓe mahi ersese mahol man ni se ɓe yi cuurɗe ha ɗo mahol maɓɓe go ɓe seeday banni nden ɓe seedata nder seko kamɓe ɗo ɓerɗe maɓɓe ɗo tawi foroy illa an tagaɗɗa gulubuhum ɓe seedata ɓe seko kam ha to ɓerɗe maɓɓe tawi sendiri be maɓɓe mbi an yamutuɓe maayi wallahu alimun allah andu ɓe kalmi takle maako hakimun jam hikimajo fi suniyar kuugal maako bihimɗo maɓɓe daga o tagiɓe fuu o andi no o takiri ɓe o andi bo ragare maɓɓe o andi bo to ɓe tammi yaago to kanjum kadi allah seniɗo o yecci en ɓe seedata banni man noon ɓe seeday non man ha ɓe mayri non man to abu amil fasik go kanko ka o doggi o dilli wakkere disam to ha o dilli o maayoy o halkito inna allaha astara min almuminina anfusahum inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi 'ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'tum bih وذلك هو الفوز العظيم. رغر آية يا الله سيدي والله عليم حكيم. الله عنده تكلم ماكو وجامي كما جو غني جو هاكو قال ماكو. yo nde banni man Allah tindinore muɗum noon woni to kala hunde fuu o wallinan ɗum ha nokkure ko ɓuri haanugo nder majum kadi ɗo doggiri ha de ko anda heedi Allah seniɗo no waɗi kala gaño diina fuu a anda kanko man mo yiɗa diina mo yiɗa mbondi o seedata kanko ma be mone ko ndey mone ɗon nder ɓernde maako banni ha o mayira dow man to ɓurɗum ñinɗugo yaake
kanjum ɓeɗo man ɓe seedata banniɗo ni ha ɓerɗe maɓɓe taƴa ɗo ha ɓe maaya yo gayandijo ɗo torra ko waɗata ko gayandi ma ko waɗata mo ɓuran deydey ko ɗum waɗata goɗɗo mo wañani a yi goɗɗo gayandijo ɓernde ma ko ɗo wula kala wakkati fu nden goɗɗo mo wañani kayum ka anda kama sam to nden Allah seniɗo waɗi deydey gayandi ma ko man ɗo ko torrata mo accuje duniyaru lahira bo ɗo rena mo fahin annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi alhasadu yakulu lhasanat gayandi ɗum ɗo ñama kuuɗe boɗɗe banno yiite ñamirta leɗɗe ha riwaya feere banno yiite ñamirta gene a andinoɗe gene no ɗuuri fu to a suñi yiite ɗon jonta wulan timma gayanɗijo bana ni Allah seniɗo waɗa ñama kuuɗe ma ko boɗɗe fu timma banni man ɗo yake to mayino o laatata kadi noon goɗɗo bi o feere wi ma ajabal hasada fa adala bada bi sahibihi fa qatala o wi e kaye fa ko woni ha gayandi e ko hokki gayandi adina kuna gayandi fuɗɗiri be jaw mum mbari ɗum bada bi sahibihi fa qatala nden goɗɗo mo wañani kayum ko anda ko ɗumejo gayandi ɗum woɗay Allah seniɗo wi wa min sharri hasidin ija hasad ha nder suraji ɗi Allah seniɗo jippinani annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ñawditori be maaji nonnoon miɗo moltoro sarri gayandijo to ni o wañi ɗum ɗo hunde goɗɗo moltorto foroy woɗiɓe bangini ha deyde ko goɗɗo janggata ɓaawo juule muɗum joyi to nini goɗɗo juuli julde muɗum juura fuɗɗira ha islamana to a juuli julde juhra ɓaawo maare ɗo a janga ayatal kursi marra gotel a janga gulhuwa marra gotel falaki marra gotel naasi marra gotel yo noon to a juuli asira be isa i kubanni amma to a juuli magariba na jemma ɗo nasta to a juuli subaka e bona ñalowma ɗo nasta ayatal kursi ka a janga marra gotel goni nden a janga gulhuwa marra tati falaki marra tati naasi marra tati ya laaru mana ayatal kursi be mana gulhuwa be mana falaki be mana naasi ha nana mana man to aɗo janga bannini Allah renete be sarriji Allah renete sarri gayandijo heɓatama Allah renete an bo de sarri gayandi goto ɗon no herma seeɗa Allah ittante ɗum mi adamajo habda ko rentorto be muɗum be Allah seniɗo be konguɗi Allah seniɗo be de ko waɗi ha Qur'an ko waɗi ha hadis ɗon ɓi adamajo heɓrata kisdam ɓe majum inna allaha astara min almuminina anfusahum Allah seniɗo soodi iɓgo e mumini en nafsuji maɓɓe wamwalam e jawle maɓɓe bi an yabzuluha fi ta'ati ɓe ficcita ɗum heedi ɗowtanaki mo nafsuji maɓɓe ɓe jara ha ɗowtan ko Allah jawle maɓɓe ɓe dokka ha ɗowtan ko Allah kal jihadi ba jihadi a yi jihadi ɗo na goɗɗo yahan kayum ɓe jawdi muɗum fuuna ha aya fuɗɗi inna allaha astara min almuminin asbabu nujulil aya sababuji jippago aya inna allaha astara al aya akhraja ibnu jaririn an muhammad ibni kabin al urazi قال عبد الله بن رواحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن رواحة دون دري بتيلي بدر صحابه woodi jahangal feere sahabojo feere wi ɓe ɗon no jaha be annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe jahan kono naange saati nguli naange saati fanti ko ko ɓe ɗuworo wala se goɗɗo waɗa junngo muɗum wona ha dow hoore muɗum ngam ha taɓɓa nguli naange ha heɓa hoyna dow hoore mum o wi hande man ɗo wala mo suumi nder maɓɓe sam senulaɗo Allah ɓe abdoullahi ibnu rawah to ɗon man ɗo hoddi en asi ha jahangal goɗɗo suumoto to yiɗi o wi qala abdoullahi ibnu rawahata li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam abdoullahi bi rawaha o wi nulaɗo Allah istarid li rabbika wa li nafsika ma shita o wi nulaɗo Allah sarɗitan jawma sarɗitan hoorema ko a yiɗi fuu ha amin minin ɓe nden qala annabijo wi astaridu li rabbi an ta'budu wa la tusriku bihi shay'a
miɗo sarɗitina jawmirawo am ka on ndewamo kanko tan ta on hawranamo hunde ko nde sirku ɗum woɗayi to goɗɗo mayri ɗo sirku ɗo duumoto nder yiite inna allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha allah seniɗo yafata to hawranama be tanama ko amma oɗo yaafa ko woni ga en sirku kam o muyi yafango ɗum yo nonnoon o wi'ata sarɗitan jawma dede ko a yiɗi annabijo wi astaridu li rabbi an tabuduhu wala tusriku bihi shay'a miɗo sarɗitina jawmirawo am on ndewamo kanko tan ta on hawranamo ɓe hunde ko nde wa astaridu li nafsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa amwalakum miɗo sarɗitina hoore am min bo on kaɗanmi dede ko on kaɗata ɓiɓɓe mon ɓe jawle mon dede ko on faddanta ɓiɓɓe mon ɓe jawle mon min bo on faddana rasuam banni galu ɓe wi ida faalna dhalika fama lana to min kuwi ɓolwa ɗum ɗo ka ko wodani min to min gari banni man komin keɓata gala annabijo wiɓe aljanna yake nden on keɓa on nasta aljanna galu ɓe mbi rabi hal bayi soggu ribake la nagilu wala nastagil min ɓurtata min ɗaɓɓitata ɓurtudi on woni to on waɗi soggu be goɗɗo timmi alors a yatawomo a toramo useni o fistanama soggu ɗo to kanjum o wi min pistata soggu man min ɗaɓɓitita fistanegi fa najalat se aya jippi inna allaha astara min almuminina anfusahum inna allaha andu allah istara soodi min almuminina e goyeɗuɗɗinɓe anfusahum nafsuji maɓɓe o amwalam e jawle maɓɓe bi an yabduluha ɓe ficcita ɗum fi ɗa'ati yeedi ɗowtanaki allah kal jihadi bana jihadi to a yahat jihadi ɗo jaada be jawle ma be hoore ma fuu malla bo jawle ma a waɗa a wallitira yimɓe jahoɓe jihadi malla an a wala jawdi amma be hoore ma a wawani yaago a yaha hande kadi jihadi man woni kadi jihadi ji a yaha ƴownira yimɓe ha dow lawol dina on ɓe nasta kam ha toye ka woni hande to nden nden a laara kadi jotta kam ko leeɓanta laawol wallitirgo diina nden kam wallita yimɓe man be jawdi ma be hoore ma fuu ha dede ko wallititta diina woɓɓe feere mbi ha laawol diina ɗo a yiya bamahugo juulirɗe a yi ko allah seniɗo foodi en jonta ɓoyma ɗo sey yimɓeji daayiɓe lesɗe feere on garanno mahana en juulirɗe laatake jotta kam ɓe allah seniɗo yaafu ɗum naatuɗum aljanna nder meɗen fuɗɗima ko juulirde man nder wuro men ɗo ha yimɓe ɗuuɗɓe machine jaɓi jotta kam nde a nani juulirde maɓɓititte fuu ɗum ɓinguel men ha ɗo ɗum bandirawo men ɗum derɗirawo men ɗum soɓirawo meɗen kayum mahi an bo aɗo numa mahugo juulirde man na ko malla a numa yan kam ha dilla ma ha juulirde kam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man bana lillahi masjidan bana llahu lahu baytan fil janna ko moye mahani allah juulirde allah ɗo mahanamo saare ha aljanna amma lillahi kam a maha gam allah ceniɗo na a maha juulirde ma sey ha saare ma na sey ha fattude ma na sey ha wuro ma na sey ha lesdi ma ha nokkure nde a mari bawɗe mahugo fuu mahuɗon nonnoon bo wallitirgo laawol diina allah ballitora ɓe deyde no a wawi fuu bana janngoɓe jannginoɓe bana liman en seetinoɓe a andi ɓe fuu maɓɓe wakkere laawol diina on ɓe goni ballitiraɓe ɓe fodde bawɗe ma allah ceniɗo wi o soodi daga mumini en nafsuji maɓɓe ɓe jawle maɓɓe fuu jalaluddini rahimahullah o wi bi an yabduluha fi ta'ati ɓe ficcita ɓe dokka jawle ɗo ɓe nafsuji maɓɓe fuu ɓe dokka ɗum ha ɗowtanago allah kanjum o waɗɗanima ha ko huɓata jawle ɓe nafsu man fuu o wi kal jihadi ba jihadi ni bi anna lahumul janna jotta kam to goɗɗo soodi hunde kana ko soodirta man se mara haje hunde man e to de jotta kam hoore maako ɓe jawdi maako kanjum on soodirte ɗum e ɗume o soodi bo kanjum woni aljanna allah seniɗo wi bi anna lahumul jannata wodani ɓe aljanna to nde wodani ɓe aljanna jotta kam nde ɓe soodi noyi soggu man ɓe mbarata ɓe nafsuji maɓɓe ɓe jawle maɓɓe allah wi yugatiluna fi sabilillah ɓe kaɓa heedi ɗatal allah ɓe jaha deyde diina islama no waɗi dow ardugal laamiɗo julɓe malla nayibijo muɗum mo o waɗi
kayum jonta ka ɓe yahata ha mawɗo yimɓe ɓe ngala ha dina ɓe ƴewnira ɓe arande ka warugo ɓe fuu maɓɓe ɓe kawra ɓe ndewa Allah seniɗo gooto to nini ɓe sali ɗon ko nden ɓe wiya ɓe nden kam jooɗe dow dina moɗon to hitande timmi kala gorko ñuufuɗo fuu hokka jomorgol hokka ni gaja to ɓe sali ɓaawo ɗon haɓre waɗa kadi amma ba mbimami se wonan islamiɗo julɓe goɗɗo tayata towru kayum ni be sungum be gimkoye ni oy o dilli o waɗat jihadi ka waɗatake noon dina islama haɗi noon man sakko ma jonta kam ha mawɓe ma e ma toye ha ɓeɗo waɗira noon man to kañum kadi bi anna lahumul janna to nini ɓe yahi ɓe kaɓi man ɗo aljanna on wodani ɓe jawle maɓɓe ɓe nafsuji maɓɓe go mo barama hen lawol Allah seniɗo no wino kal jihadi mo yahi ha jihadi nden kañum saydina toon oɗo husiti her haɓre o hokkita haɓre ɓaawo kanko man o wala goɗɗo on mo mayata nasta aljanna yi'a moƴƴere ko Allah seniɗo moƴƴi ɗum yelalorugo ha duniyaru se saydinaɗo ha jihadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi o yelanlorugo ɗo na gam o wara o jooɗa o yeeɗa ɓe yimɓe dey o lora ɗo o wara o saydine kadi bo on o yiɗi gam yiigo moƴƴere ɓe teddugal Allah seniɗo hokkimo bi anna lahumul jannata wodani ɓe aljanna yuqatiluna fi sabilillah ɓe kaɓa heeɗiɗatal Allah ko ɓe kaɓi heeɗiɗatal Allah go fa yaktuluna ɓe mbara wa yubtaluna ɓe mbare ha o wi fa yaktuluna wa yubtaluna ɗo jumla tustiinafin o wi ɗum jumla fuɗɗitirki bayanun li shira'i ha wanginki soggugo inna allaha astara min almuminina ɗo bo ɗum kinaya ban yimɓe balaga wiyata ɗum somore on ani ta'awidi an basli nafsi wal amwali bil janna ɗum somore ha wattitirki ko Allah hokkata ɓe ha hokkugo nafsuji maɓɓe ɓe jawle maɓɓe go fuu Allah hokka ɓe aljanna wa illa to na noon ka fa haqigatu sirai haqiqa soggu kam ahju ma la yamliku bi iwadin hunde nde a mara a woodi haaje a wadda hunde a hokka oyago o o hokke to banni on noon to kañum bo a andi Allah ceniɗo kam wala haaje kuuɗe men man fof accuni o jarribi en tan to huuwi kuugal kaja o hokkat ɗum mbar jaari ni kuuɗe men wala ko nafata Allah ceniɗo hadisol Abu Jarri ngol Muslim filli ɗum hadisewol juutgol ha nder maagol o wiyata onon jeyaɓe am wonɗo arande en mon e ragare en yimɓe mon giɗɗi mon arande en mon e ragare en mon on fuu on laati ba ɓurɗum hulgo ɓernde goɗɗo gooto bolo aɗum ɗo wala ko ɓesdata ha laamu am ko ɗume yo kanjum kadi ta goɗɗo tammata o rewi Allah seniɗo ɗo woodi ko nafata Allah dey Allah kam tagi tageefoji maako o jarribi takle go o waɗi goɗɓe feere bana yimɓe ɓe ginnaji kuwe kaja ta kuwe kaja to on ɗowtake mi yara on aljanna on ɗuma nder laamu ha ɓoroy goɗɗum bo o yofti ɗum o umrayi ɗum ko ɗumejum to on sali noon bo ɗon bo pellel yangaɗa ɗon ɓursina ha yiita ɗon bo o dumoto nder bone ha foroy nden takle goɗɗo feere o yofti ɗum o umrayi ɗum o waɗayi ɗum bana mumteji ɗo a yiyayna Allah ceniɗo waɗi hikima maako nde o ɓurni ɓiɓɓe adama kadi wala gar karramna bani adam nde o teddini ɓiɓɓe adama ɗo o accayi ɗum kadi kayum ka o defniti ɗum kuuɗe kuuwe kaja potata kuuwe to ha nder majum ha jihadi go Allah wi fa yaktuluna ɓe bara wa yubtaluna ɓe bare to tafsir o men wi jumlatu istinafin jumla fuɗɗitirki bayanun li shira'i wanginti soggu nguɓe soodi ha Allah wi inna allaha astara min almuminina anfusahum go wa fi qira'atin bi taqdimi almamni lil maf'uli to bi taqdim mamni lil maf'uli ɗo noy ha ton bo nden kam fa yuktaluna wa yaktuluna fa yuktaluna arti kadi ha qira'a gorka feere fa yaktuluna wa yuktaluna ay ha to fa yaktuluna wa yuktaluna to fa yuktaluna wa yaktuluna o wiyata ha qira'a gorka feere bi taqdimi mamni lil maf'uli ay fa yaktulu ba'duhum fa yuktalu ba'duhum yoga maɓɓe mbare wa yuqatilu lbaaqi horiɓe bo kona ɓeɗo to laatake baraɓe goo ɓe laati ɓe saydi kamɓe yo nden fahinta horiɓe ɓe lutti ɓaawo maɓɓe kayum bolora yaha bonoya fahinta waadan alayhi haqqan waadan ɗo iina on alayhi ɗo Allah seniɗo haqqan no gonɗi no tabiti
وي مصدران منصوبان بفعلهما المحذوف دم مصدر جديد nden masirama dow be fiili muɗum moytaɗo ha toy o wiyata wa'dan be haqqan ɗo wa'ada dhalika wa'dan wa haqqahu haqqan fi tawrati ha deftere tawreta wal injila wal qur'an ha defte ɗe fof allah seniɗo yecci en o waɗi ɗum banni o waɗi deydey sowɗugo nafsuji mumini en ɓe jawle maɓɓe fuu ɓe nastira aljanna ɗo o tabitini ɗum wa man awfa bi ahdihi min allah moy ɓuri hebbingo alkawal muɗum ɗininta allah ay la ahda awfa minhu wala goto fu ɓurata allah hebbingo alkawal ko woni ɗo amin be ma kam to en jaɓi alkawal ɗo en kuutiniri be magal ni en anda yo bo sosel yaago aljanna waɗi ɗum kam allah seniɗo hokkanen aljanna ɗo on haaje amma sona noon allah seniɗo to timmi o wi hunde a anda hunde man non noon nde woni aya feere jus'u aya allah wi la yubaddalu lqawlu laday o wi konngol ha am wattitatake to mi wi konngol ɗo ngol sanjata yo haa ɗo man bo non noon allah seniɗo ini ina maako ɗo o tabbitini ɗum fi tawrati a deftere tawreta wal injila wal furqan wal qur'ani e qur'an nden o wi wa man awfa bi ahdi min allah moy ɓuri hebbingo alkawal muɗum kadi dininta allah a heɓata mo ɓurata allah seniɗo hebbingo alkawal nden kam tabiti non noon e ko waɗi haa ɗo hertorama deftere tawreta ɓe linjiiɗa on ha wollugo ha nder defte man ɗo ɗon ɗo modiɓe wi gam darnuki hujja ɗo yahuda ɓe nasara kamɓe man deyde ko ɓe mbiyanno ɗo ɓe mbi woy kamɓe ononi ɓiɓɓe allah giɗiɗiraɓe allah nasara wi wala nastanɗo yahuda wi wala nastanɗo aljanna ko enamo laati yahudajo won e nasara wi wala nastanɗo aljanna ko enamo laati nasarajo en ɗo janga ha ayaji ha suraji goɗɗi feere yo allah seniɗo ko waddida jotta kam ko o wi nastoɓe aljanna kam a sese ɗowtaniɓe mo ɓe hooyi sodiri nafsuji mum ɓe jawdi muɗum fuu sodiri ɗum ɓe aljanna yo to laatake noon ina allah seniɗo fakat ɗo tabiti kanjum o wi wa hussat tawratu wal injilu bizicri deftere tawreta ɓe linjili hertorama ɓe innuki liqamatil hujja ala man arada min alyahudi wan nasara ngam darnuki hujja ɗo on ɗoyɗiɗo ɗiɓgo yahuda ɓe nasara wa hina ejin fala yunafi anna haja alwada maskurun fil kutubi samawiya o wi to banani kam wala seko sam nder ka ina kaka wolwaka ha defte samawinkeje fof defte samawinkeje defte ɗe allah seniɗo jippini daga dow asama ɗe noyi ɓe jangguinima daga a pamaro aɗon no wona mana tan a habdata mandugo hande a lorna ɗe a siftora a yejjiti boɗe noyi ni a warbata a sarana to a yejjiti ɗum defte man ɗo a hima nder maje suufi ibrahima wa moussa suufi ibrahima suufi moussa defte ɗon ɗe allah seniɗo jippini to a yi zabura ɗon naw waddayde ha ɗo kay nder defte ɗe allah seniɗo jippini daga to asama قال محمد بن كعب القرظي لما بايعت الأنصار رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة محمد بن كعب القرظي وفي وقت أنصار كوين بسفن نولادو الله جمار عقبة وكانوا 70 رجلا بدأتك ورب سفن جويدو قال عبد الله بن رواحة سي عبد الله بن رواحة ويتنولادو الله استرد لربك ولنفسك ما سئت سردتا جوم به ورما فوق أيدي أن نلادو الله قال وأسترد لربي أن تعبدوه وألا تشركوا به شيئا miɗo sarditina jawmirawo am ndewe mo takawranemo hunde yerɗiraɓe julɓe ndewen allah seniɗo goto tokken sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam takawranen allah be hunde wonde feere addinu qala allahu wa qala rasuluhu dina ɗum allah wi nulaɗo ma ko wi ta nulaɗo allah wi ni a acca wiya wayne bo wi ni kay ɗum yadata ha dina ngam nulaɗo allah kanko ko o nelaɗo ko waddi on dina nder du'aji annabijo sallllahu alayhi wa sallam oɗo wiya allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam ya allah miɗo moltore no mi hawrane ɗo be kuuɗe go onde feere miɗo andi to miɗo tore bo
miɗo tore arena mi bo ha hunde nde mi anda bo allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam miɗo farkitine ha to mi hawranima ɓe hunde mi anda en andi ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam andini en doro ɓe majum annabijo wi astaridu li sardi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa amwalakum miɗo sarditina hoore am bo on kaɗanmi ko on haɗata nafsu mon ɓe jawle moɗon dede ko on faddanta on faddanami min bo bana ni gaala o wi ida faalna dhalika ma lana nden jotta kam sahabojo go abdoullah ibnu rawaha go ƴami annabijo kadi tomin kuwi baɗo mbiɗa ɗo ka ko wodanta min gaala annabijo wi aljannatu aljanna gaalu ɓe mbi rabi halbay u soggu riɓake la naqilu wala nastaqil min ɗaɓɓitata ɓurtuɗi min wurtata soggu man wato min fistata soggu tabiti fa najalal haji l ayatu basharatan lahum se aya ka jippi kadi do seynorakiɓe be maka seynorakiɓe be sappaka a yi'iri ɗo kana se kamɓe keɓi ɗum to jotta kam enen garɓe kam se en tokko en ndewa allah seniɗo kanko tanta en kawranamo ɓetanama to toye annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha a wallitamo jonta se mballitiramo ɓe yottingo sunna mako kadi fastabsiru seyore wo man awfa moye ɓuuri heɓɓirgo bi aadihi ɓe alkawal muɗum min allah e dininta allah ay la ahada wala goto fo awfa min hu ɓuuri heɓɓirgo alkawal fastabsiru seye fihi woni hermo al iltibatu anil gaybati yeesitake accina jotta ka wirnuki nane ka allah seniɗo ɗo wolwano haala julɓe ɓe mbaɗini nden jonta bo wolwi onon man seye kadi bi bayikum ɓe soggu moɗon alladi bayatum bihi ngu on soggidi ɓe muɗum sogguni ngu on soggidi on sorridi hoore moɗon ɓe jawle moɗon kungam aljanna seyore ɓe man wa dhalika al bayu nguya toon soggu huwa al fawzu l azim kanko woni tina e mawɗo almunilu kewtungu a gayatan malluɓi kempe ɗaɓɓita ɗum ɓi adamajo ko mari haaje kam fuu na heɓugo jonta kam ha o hisa o nasto e aljanna wattanma ko to o heɓi banni kam o heɓi kala ko o ɗaɓɓititta fuu ɗum kadi fastabsiru ɗo ɗum wolwango mumini en kitabun lil muminina li masidi l itinai bihim ɗum wolwango mumini en gam ɓesduki himmiɗinorago ɓe maɓɓe a andi sona muminijo o ata jawdi mum ɓe hoore mum fuu majjina her laawol dina allah yo nden kam nde laatake banni nden kam allah seniɗo wi fastabsiru ɗo ɗum wolwango mumini en ngam ɓesdanaɓe jonta kam tinoraago ɓe maɓɓe ha ɓe tiiɗa her laawol goo ɓe heɓa ɗeyɗe ɓe seyo mbar jaari ɗuuɗi goo tabitina ɓe ɗum allah wi fastabsiru seyore bi bayikum ɓe soggu mon alladi bayatum bihi ngu on soggiri ɗum wa dhalika al bayu ngu e toon ma soggu huwa al fawzu l azim kanko woni tina e mawɗo almunilu gayat al madlubi soggu man kanko woni ngu hewti kempe ɗaɓɓita ɗum fuu التائبون العابدون التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ها آية كاتو ها الله سيدي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم to en hiisi en laari be ayaji artunoɗe allah seniɗo wolwi haala naafiki en haala kalluɗe maɓɓe nde ɓe yimɓe ɓe luuti acci annabijo sallllahu alayhi wa sallam yaada e ɓe maako ha kono Tabuk be torraji ɗi kewti ɓe nden daga ɓaawa ɗon ɓe yahayno wala geddor ko ɗume to nden hayruji ɗuɗɗi machine ko faatori ɓe darajaji ɗuɗɗi fatori ɓe ha soyde yaadugo ɓe annabijo kono Tabuk to nden allah seniɗo wari wolwi ɓural jaaɓe jihaadi kadi inna allaha astara min almuminina ko allah wari wolwi jotta ka nda jaaɓe kam nda ɓural muɗum kañum kam ɓe kewi an mbar jaari soggu maɓɓe ribake ɓe bo ɓe jahay kana heɓayi kadi nden allah seniɗo tokkini ha daga ɓawoto
attaibuna tuubuɓe rufi ala almathi taibuna ɗo turirama dow mantore bi tagdiri ɓe hoddirki mabdaun min ashirki wannifaqi bi tagdiri ɓe hoddirki mabdaun fuɗɗirki min ashirki koye shirku wannifaqi e naafikaku to allah seni ɗo wiya taibuna tuubuɓe ɓe tuubi ɗume ɓe tuubi shirku ɓe tuubi naafikaku ana andi keferaku ka tawaka ɗon kadi nde ɓe tuubi ka ɓe dayti iɗi ɗi fuu ɗum tiddinoje jowenayi wari ha ɗo tiddinoje maɓɓe fufumaje ɗe mumini en min ɓema fo daren numen boɗɗum kadi tiddinoje man ɗo tabiti her men na alsittatul ula mutaalliqatun bi huquqillahi waada ha tindinoje jowenayi man ɗo tiddinoje joweego nder maaje kanje kam ɗe ɗo tongiri be haqqe allah seniɗo feere mum walisnani baada ha tindinoje ɗiɗi ɓaawo maaje bo mutaalligani bi huquqil halqi kanje bo ɗe ɗon jongitidi be haqqeji takle ɗe siki jeetati wal akhiru ragarere bo ammum ɗo huuɓi yo ha en ndara tindinoje man kadi arandere ka allah ceniɗo wi attaibuna tuubanɓe rufiya alal mathi bi taqdiri mubtada'in ɓe hoddirki fuɗɗirteɗo fuɗɗirteɗo man on ɗume attaibuna min assirki wal nifaqi kamɓe woni tuubuɓe sirku ɓe hawranta allah ɓe tana muɗum sirku be noneji muɗum fuu kala dewal ngal allah seniɗo tan rewrete be muɗum to nini goɗɗo rewiri tana allah be magal ni yo ɗo on woni sirku o hawrani allah be magal ñalowmare dargal to waɗi allah seniɗo wiya yimɓe kawrananɗumo ɓe tana maako jahe ha ɓe on kawrantanmi man on ndaara on keɓan mbar jarina min kam mi acci sirku be tana muɗum fuu to ɓe keɓata mbar jari ɓe keɓata ta goɗɗo waɗana allah seniɗo sirku ta hawranamo ɓe tana maako ɓe wi yo tedduɓe ha duniyaru kam ɗo yiɗi suraka'u se kamɓe ɓe mara suraka'u en ɓe mara saraki en maɓɓe amma allah seniɗo kam yiɗa kawtidirawo wanni faagi e naafikaku bo en bolwino haala muɗum ɗum suuɗugo keferaku nden wangina diina ha nder tiddinoje joweegogo e jowenayi o winogo en keɓi jotta kam attaibuna tuubuɓe nden al abiduna dewoɓe al mukhlisuna al ibadata lillah laɓɓiniɓe dewal ngam allah na ngam goɗɗo ɗo yiya ɓe waɗi ɓe moƴƴinta dewal na ngam goɗɗo ɓe waɗata dewal man allah seniɗo ɓe dewata ɓe laɓɓinan dewal man bo ngam maako to ɓe laɓɓinan ngal ngam maako nden kanko ɓe dewata kam dewal man ngal laata ngal sar'angal annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wangini no ngal huurete nden ɓe dismo dow majum be anniya bo ɓe huwa ɗum ngam allah bo tanta huude feere nasta nden alhamiduna gettanɓe lahuɗo allah ala kulli haalin dow kala yaake fuu ɗum torra heɓi ɓe ɓe fasititta ɗum kayru heɓi ɓe ɓe fasititta tata yo to torra heɓimo jonta kam wadda huude wonde feere to kanko deydey no o woni fuu ni o getto o allah seniɗo kala yaake fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ande fi muminijo ɗo ɗum fuuma kayefa wodani fi muminijo fi maako fuu ɗum hayru to nini hayru wappimo o yetta laata kañum on ko ɓuranimo to sarru wappimo bo o muña laata kañum on ko ɓuranimo yo non noon ɓe gettoɓe allah dow kala yaake fuu ɓe fasitata ko torra ko hoyede fuu fi sarra'i wa darra qala alayhi salam annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitani o wi awwalu man yud'a ila aljannati yawma alqiyama alladina yahmaduna allaha ala kulli hal arande en ƴewneteɓe yaha aljanna ñande dargal to waɗi arande en ɓe ƴewnete yaha aljanna a andi ɓawo annabo en ka nasti kadi o wi alladina yahmiduna allaha ala kulli hal kamɓe on gettoɓe allah dow kala yaake fuu ɓeɗo yetta allah dow kala yaake ɗon ndey fi sarra'i ha hoyede wa darra'i torra bi an yakunu lillahi radiyan fi jamil ahwali kamɓe man ɓe laata ɓe gerdiɓe allah ha kala yaakeji fuu kal fakri wal gina wa sihati wal maradi wa gayri dalik bana talakaku allah seniɗo waɗimo talakajo ɗo oɗo yerdi o andi fakat ɗo allah seniɗo jarriborimo ɓe man oɗo muñi dow talakaku man non jaynitare bo allah jaynitimo ɗo bo oɗo muñi oɗo hokka haqqeji o andi ɗo allah jarribimo on
ɗum tabitata ha juuɗe maako imma ɗum timma ɗum acca mom allah bo kanko o maya o acca ɗum wa siha non jamu to ɗo yamɗi ɗo o siftora ɗum moƴƴere allah seniɗo on o ƴaggorta ɓe man wal mara ɗum ñaw to heɓi mo ɗo bo anda fakat allah seniɗo on ñawnimo o ɗaɓɓitira ñawdorago ɓe ko laati sahi ɗum o anda bo ɗon may oɗo mari barjari o tikkata allah e ko ɗuuti bolwa ɗum ɗo kala kuuɗe ɗe a numata fuu kamɓe man ɗo ɓeɗo getta allah seniɗo dow man alhamiduna lahu gettanɓe allah ala kulli haalin dow kala yaake as-sa'ihuna ɗo wi as-sa'imuna suumiɓe ni jalaluddini tafsiri o wi ɗum min as-siyahati wa hiya fi l asli aldhahabu fi l ardi lil ibada o wi asli siyaha kam dillugo ha lesdi gam dalila dewal dilla wancoya ɗo rewa allah seniɗo summiya sa'imuna bidalik o wi nden suumiɓe innirama ɓe bolwa ɗum ɗo ko waɗi li anna min sani sa'ihi tarku ledati kulliha ngam nder fi goɗɗo cuumiɗo accugo kuuje belɗe kam fuu min almad'ami walmasrabi walmalbasi walmanka goɗɗo sahi as-sa'ihuna wato dilloɓe jahangal a tawa belɗe kuje belɗi ka fuu o accan ñamdu jaram ɓornacce nonnoon te'ugo ɗo ka fuu o acci ha o dillata jahangal maako ɗo wala sakka anna sa'ima kadalik se ko ala sam suumiɗo bo baɗani na yisnumiɗo bo accan weltinirki kuje ɗe wa siyamu inda al amma tarku ma siwallahi ta'ala ɓe wi ko wiyete siyamu ha moggal yimɓe woɗɓe feere ɓe janngay kam ɗum accugo ko luuti allah seniɗo fuu yo nonnoon kadi ɗon man ɗo adamajo taskita ha suumay bo nde o wi a sa'ihuna ɗo o wi a sa'imuna suumoɓe on woni a sa'ihuna ha ɗo suumayɗo darange muɗum tati kanje ɗo seeɗe jahalira gotal to wala ɗo suumay goɗɗo woɗata jaɓatake de bana sarɗiji darugo lewru kañum bo nonnoon kanji ɓooɗi tati arande kam lewru wayrodu suumay timmi ñalle sappa e tati ɗo kam fakat janngo ka ɗum suumay ndena lewru nasara sakko waɗa sappa e tati e goho kam malla yande nogas e jowenayabre lewru wayrodu suumay lewru go yi'ama to yiɗi an on yi malla a nani habaru yimɓe gi'i amma mo tabitininta yimɓe ɗum bo se laamiɗo julɓe ni dina islama waɗi to ɗiɗo ɗi hawti ɓanni ɗe kay ɗeɓi ɗiɗi tataɓol man bo ruyatu adlayni ban yiigo adili en ɗiɗo banno masaba malikiya wi hadis waddi goɗɗo gooto adilijo to o yi to laamiɗo julɓe jaɓanimo yimɓe fuu suumoto abdoullahi ibnu umar radiallahu anhuma o wi yimɓe daari lewru min se mi yiindu mi yeccinulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam mi yiindu nulaaɗo allah suumi umri yimɓe bo suumaago ɗo kam ha darugo lewru suumay to e noye goɗɗo mo yi lewru feere maako o tabbitini fakkat ɗo lewru on o yi amma o jaɓantake bo non waɗata dole maako se o suumo to nini ha darugo lewru suumay e lewru juldaadu bo nonnoon kañum bo to nini o yi lewru ɗo feere maako wala ɓe yi habaru wala sam se o fina o suumida ɓe julɓe so na noon o tuumeteɗo haɗa gorka feere nden kanta tagu wiyanno to ɓe numo mum nonnoon kam nde ni yaake suumaago mi suumi kam to lewru julɗandu bo dari to mi yiɗumi ɗo kam mi ñamano kay waɗata na noon din islam a waɗi nden lewru suumayeru to yiyama ɗum fewnatake se ɗum tabbitine sakko jotta on inde fitinaji ɗo waɗa ɓe gaɗani en sarɗiji ha yiigo lewru ɗo ɓe gaɗi sarɗi ha wakkereji ha yimɓe ɓe yi lewru fuu bawigo ha fattude on goni to on gi lewru na on manan ardiɗo toon ardiɗo mon ɗon malla liman on ha juulirde ɗon yimɓe tedduɓe on kawta wonon man jiiɓe man ɗo yaada ɓe ɓen man kadi jotta kam ha laamiɗo ha yimɓe ɓe laamiɗo waɗi malla oɗon bo on tawan mo ɓe hoore maako on jaha on jottiɗa kadi ardiɗo wolwa nda wayne yi lewru ha ɓellel ka ja wayne ɓe wayne yowwa ɓe giiɗo nden nden to tabitini banni ɓe lutta matingo habarugo ha yahunde ha matina yimɓeji fuu ɗum waɗino hawtirde ko waɗi duuɓi capanɗe ha duwala alisa debbo amen rahimahullah o yahin o yaaliri ha utirde man
ɗereji man mi anda to ɗi gonata ɓe gaɗino hawtirde to lewru yi'ama nder leddi men ɗo de habaru man ɓamte yaare ha hukuma man ɗo ɓe waɗi julɓe on hakkilanta ɗum ɓen man ɓe matina jonta kam leddi man fuu suumo to ha ɗon man ɓe mbi kadi jonta bana kusiri to nini lewru yi'aka ɓe wi to lewru yi'ama bana kusiri suuma ha yotta jotta kam duwala fu yimɓe pat suumo yo to bana kusiri man ɗo yimɓe jammena yi lewru ɓe suumoto to ɓe matini enen fu en suumo e noy to yimɓe jammena yi'ay lewru amma ɓe nani Arabie Saoudite suumoto on waɗi ɓe wi ɓeɗo suumo ɓe wi ɗo ka en suumata nden ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi suume ngam yiikiɗu yewe bo ngam yiikiɗu to yi'aka non yimɓe feere yii ɗo ka ɗum tokkitintake modiɓɓe mbi ijahtalafal matalibu ɗellitorɗe to luuri purruɗe nangue to luuri ɗo yaake man yimɓe ɗum anata ko Arabie Saoudite a yi nangue fuɗan ha waɗa baki nder ɗiɗi lutta fuɗugo ha men na ɗum dayotiri ɗum hawtayi non nangue ɓutan ha waɗa nder ɗiɗi lutta fuɗugo ha meɗen ɗum dayotiri ɗum hawtayi se laata nokkuje man ɗo hawti ɗo ɓadotiri yo ha ɗon man suumago man ɗo kuje tati gotel caka tati ɗo kanjum on lewru tabitirta wayrodu suumay timmi capaye tati malla no gasi jeenayi wayrodu suumay lewru yiyama malla bo addini en ɗiɗo yo yi lewru go ɓe yeehi ɓe tabitini ɓe yecci laamiɗo julɓe tabitini ha ɗon ha yiigo lewru arande ɗo yiigo lewru suumay ɗo ko nini ɓe wi ɓe gi'i ɓe addini en ɗiɗo adilaku ɗo ɗume iri kuuɗe lesɗe ka fuu ɓe gaɗata kuuɗe lesɗe ɗume ba ñamgo dow laawol ñamgo ha luumo waɗugo irin jikkuji ɗi handayi luutago deydey yimɓe maɓɓe no woni ha ɗabi'a kolte muɗum ɗo ka fuu a tawa ɓe ɗo renti ɗum kanjum kadi se goɗɗo hefta hoore muɗum no wonata ta waɗa ko yiɗi ko goɗɗo yiɗi ɗo to wi waɗan ko yiɗi ɗo ko laati kayru fatiran ɗum de to ɓe ɗiɗo go ɓe yi lewru yo laamiɗo julɓe jaɓaniɓe matini yimɓe cuumi to yande 34 darɗe arane on ɓe yiirino yande 34 lewru wayrodu suumay yaasiɗo laaɓi wala duule wala sollare wala suddi yimɓe daari lewru go yiyay sam yimɓe nanayi habaru wala ha yiyama sam to jawmu muhtasar wi ha ɗo yimɓe mbiyan nden ka tema wonan duule on ɓe giino wiyata ɓe fewan dey ngam fewre ɗo woɗayi sakko fewnugo goɗɗo ɗemgal ma ta fewru goɗɗo be magal ta fewnu goɗɗo be magal yaake man jawmu muhtasar wi nden ka ɓe mbiya jonta ɗo wonan tema ɗum duule on ɓe giino kamɓe ɓe mbi lewru yimɓe suuma 34 amen nango yimɓe suumi 34 ɗo nan to kakkilen makadi to diina islama no woni ɗo sey yimɓe tokkira deydey no ka woni ko waɗi ko siftiniri en ɗo haala sa'imuna nden ɗarange suumay ɗi adamajo fuɗɗan suumugo daga buulol ngasay ha to nangue muti ɗon o yewata suuma e maako to a ñandi suumugo derɗirawo julɗo a tabbitini fakat nangue muti yewu suuma e mata on a lutta julgo magariba ɗo mbar jarima ɓurata ɗuɗgo yewugo suuma e ɗon na ñamgo ha hara dey dibinore woore malla dibinoje tati malla joyi malla jeeɗiɗi ɓurata noon malla bo booɓe ndiyam a wooɓa ko booɓe ndiyam tati to a juuli magariba a timmini ɗo ya ñam ko a yiɗi fuu ha yewrugo suuma e man ko ɓuri dibinoje ɓenduɗe ɗe joorayi nden tokki ɓenduɗe jorɗe irin ɗum e ndiyata ɓe ɗo yilna sorra ɗo to ɗo ɗiɗi fuu heɓaka nden ndiyam annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to on keɓa gewre ɗo ndiyam fa innahu tahur ndiyam ɗo tahuru ɗam seniɗam yo a yi suumo go an ɗo bo fayinta ɗum suumore ñalowma on banni suumirtake jemma nden ɓi adamajo acca ñamgo yarugo moɓodal modiɓe feere ɓeddi mbi be ko wonnata suumay fuu to a suumi ɗo nayo hunduko be farji tan suumi dey seggite fuu cuumo accina laarugo haramun noppi suumo accina heɗitago haramun kosɗe suumo accina yaago pellel haram yo a heɓi ɗiɗi nden tataɓol man be anniya ɗo darage on ha suumay tati ɗo se goɗɗo waɗa anniya modiɓe mbi to goɗɗo annini daga arande lewru suumayeru o suumoto lewru man fuu ngam huwugo umrore Allah ceniɗo
halas anniya man ɗo he'animo ha lewru fuu amma na e nogaɗa anniyande hiiri fuu bana woɓɓe feere wi se waɗa anniyande hiiri fuu anniya ka hen gaɗata nde hiiri fuu ɗo to hiiri en ɗo juula alkaweje baɓɓol bo en ɗo umma bayra ɗo fuu ɗum anniya suumago on yo ɗo gacce wala kadi nden kam ɓi adamajo suuma e maako ɗo anniya tawe nden accugo ñamgo be yarugo be moɓodal be ko wonnata suuma e fuu nden o suumoro bo ñalowmana jemma kuje tati ɗo woni darange ha suumay o wi asaihuna suumoɓe asaimuna suumoɓe arrakiuna ruknoɓe asajiduna sujidoɓe ruknowo sujida ka ɗum moyjo ay almusalluna juuloɓe to ha allah seniɗo ɗon ɗo wolwano haala attaibuna go nden o wi fayinta al amiruna bilmaruf umroɓe mbondi wannahuna anil munkari e haɗoɓe jankira ɗum ɓi adamajo to yi mbondi accama se o ƴamata on arande wayne ko ni a huway ka jaaɗo to oɗo wiya mi anda waɗi o yeccamo kadi ɗum boɗɗum da ko waɗi ha saria islama to o huwida ko o heɓata yo nonnoon bo wannahuna anil munkari haɗoɓe jankira ɗum ko saria islama yankiri ɗum kanjum bo ɗum haɗe tata acca yimɓe ɗo mbaƴƴa ɗum huwa ko yiɗi nonnoon wal hafijuna li hududillah e renoɓe keeri allah ɓe ƴaɓɓataɗi li ahkamihi heɗi kiitaji allah seniɗo ɓe ƴaɓɓata ɓe huwa ko allah seniɗo yiɗa bil amali biha ɓe huunugo be maaji umroje allah seniɗo ɓe kuwan fodde bawɗe maɓɓe kaale allah seniɗo bo ɓe daytoto wa bashiril muminin allah seniɗo wi wa bashir seynu almuminina nuɗɗinɓe bil jannati a seyniraɓe ɓe aljanna ɓe yerdi jaɓi kuuɗe goɗe fuu maje ɓe kuuri kaɗa ɗum ɓe acci seynirɓe ɓe aljanna nasalullah salamata